jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV calminama on juurama on bismama e ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi. Aljuma nogas e jeenayi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗo e jayde Vox Populi hono no jirɗon no mbadiri gardi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe mbatton ko natal Khalifa Sall wondude e Barthélémy Dias hon mbiri ɓe garti e ko yewiti e alhaali vote bannoɗo ñande aljuma ñande altine ndete toon to mairie mo Dakaru ko yewiti e sumgo on ɗon mo ganduɗa kañum woni Abbas Fall ɓe kollitino wonde kay o mo ganduɗa kañum woni Khalifa Sall suuti konngudi Gulɗi Diaw o fewni ɗum e mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias hono no waɗiri jayde Vox Populi jayde quotidien le quotidien kañum arti ko e ko yewiti e ɗalle ɗe ndewade lawol ɓe mbitande ko ine tolni e capanɗe nayo ko kañumen kay ngoni ko tawa ene kawri e ladial toon to Mauritanie taw ɓen ɗon noon jinno wadde ko ɗen ɗon ɗalle ɗe mbeɗa ɗe ndewani lawol caggal muɗum noon ko ine tolni e capanɗe jeetato e oɗo saaha joni koko majji melew hay goto tawa cuwa andude holɗo keedi hono no jayne nde waɗiri ɓe garti kadi on ɗon mo ganduɗa kañum woni le bâtonnier mo ganduɗa ko kam woni Ali Fall ɓe kollitino wonde kay o yehino toon to Rebos ngam yiidude o mo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga hono no jayne nde waɗiri jayde Walf Quotidien kañum arti koye on ɗon défaite mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni Taxawu Sénégal dañi ɗum toon to mairie mo Dakaru ɓe mbitande o mo ganduɗa ko kam woni Khalifa Sall nena labbitina hoore muɗum ko noon kadi ƴettiɗi noon tumamuji o fawi ɗum e o mo ganduɗa ko kañum woni Barthélémy Dias kam e Pastef jayne nde arti hen kola ɗum ko ɓe mbaɗi namdal ɓe mbi caggal on ɗon mission mon FMI arnoɗo ete nder leydi Sénégal holko jeeyi sababu omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo o yindirani e on ɗon délégation ɗum ko namdal ngal ganduɗa kay musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kañum woni jayde Walf Quotidien waɗi ɗum e gardidi natal muɗum jayde Sud Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko trahison walla ni ko substitution ɗum ko yewiti e on ɗon élection bannoɗo ñande altine ndeyete toon to mairie mo Dakaru jeeyi sababu pilgol o mo ganduɗa kañum woni Abbas Fall e dow gardingu mairie mo Dakar ko ɗum jeeyi sababu ɓe mo ganduɗa kañumen goni Taxawu kañum kay yohnani ɗum ko ɗum jeeyi sababu omo ganduɗa kañum woni Khalifa Sall gardiɗo Taxawu kanko noon o yalti e deƴƴere makko hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Les Échos ko hen arti ɓe kollititande omo ganduɗa kay ko kañum woni Khalifa Sall kañum nena labbitina hoore muɗum e ndiyam kewɗam ko ɗum woni ko jayde nde e waɗiri ɓe garti noon kadi ɓe mbi ko Khalifa Sall kay oɗo saaha joni waɗi accusé woni tan tuumi ko mo ganduɗa kañum woni e Barthélémy Dias ko kam kay ƴetti mairie ndi tottiri ɗum ɓe ganduɗa ko kañumen goni wa Pastef hono no jayde nde wiiri ɓe kolliti wonande kay koye jamma heni woni ko Barthélémy Dias kañum waɗi retiré soutien muɗum fewde o mo ganduɗa kañum woni e Ngone Mbengue hono no jayde nde waɗiri e nder gardidi e natal muɗum ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ɓen wiyannoɓe wonande kay Macky Sall yiidi e o mo ganduɗa ko kam woni Diomaye ɓe kolliti noon kay wonande APR naɓe kam darima gam yeddude ɗin noon konngudi ɗum ene tawe e nder jayde ganduɗa kam woni jayde Les Échos jayde La Tribune kañum arti ko e ko wiyete ko fonds politique toon to ganduɗa ko kañum woni to présidence e to ganduɗa kam woni primature hono ɓe mbiri gam haɓade ko yewiti e ɗin ɗon inondation ngaji fonds politique o tan ina yona hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ɓe ganduɗa kam woni musidɓe men jayndiyankoɓe jayde groupe des médias nde kono ɗum ko ɓe garti ɓen ɗon c'est immigration clandestin ɗin ɗon immigré ji clandestin ɓe ganduɗa kay ko ina tolni e capanɗe nayo ko ɓuuri famɗude mbasi hen pittali mumen woni tan kawri e ladial ko yewiti e maaje ɗe te toon to leydi Mauritanie hono no jayde La Tribune waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Point Actu kañum arti koye kanɗon haala on ɗon certumami gonɗo hakkude Taxawu Sénégal kam e o mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias ɓe kolliti noon wonande kay Taxawu
Sénégal oɗo saha ko kañum kay tuumi Barthélémy Dias ƴettude ndin ɗon mairie de Dakar dernière minute jokku ɗum omo ganduɗa ko kam woni omo ganduɗa kañum woni Abbas Fall hono no musidɓe men jayndiyankoɓe mbiri e gardidi natal muɗum jayde ganduɗa kam woni jayde point actu jayde l'observateur kañum woji ɗum ko kaga ko yewti alhaali kuɓɓamɓe ko littinde gonande kay Senelec oɗo saaha joni ene teska toon guykali ɗum koko yewti e courant taw noon ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni barisoɓe controlaji mumen tawa alda e yamirore e Senelec taw ɓe gujjata on ɗon courant ɓe koliti noon ko ene tolni e milliard uji 4 ko kañumen kay goni ko Senelec wasi e nder lebbi 3 jayde nde arti hen kono kadi ɓe garti e jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum toon to dewlaji France hono jirɗon kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e nando makko mo leydi France mo ganduɗa kañum woni Emmanuel Macron jayde source a arti ko yowiti e alhaali on ɗon ɓe mbita alhaali toon to mairie mo Dakar ɓe mbide haala ka ha joni gasani ko yowiti e sumgo toon to mairie mo Dakar ko ɗum jeeyi sababu omo ganduɗa kañum woni Khalifa Sall kañum kay ƴetti konngudi fof wukkiti ɗum fawini ɗum e omo ganduɗa kañum woni wonno toyte suka makko to banggue politique on mo ganduɗa kañum woni e Barthélémy Dias hono no e jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde yor kañum rutani ko gonɗon jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi waɗino ɗum toon to dewle France ɓe kolliti toon wonde kay hoorejo leydi ndi waɗi toon to leydi France ɓe mbi Diomaye kam kay waɗi sédir ɓe ganduɗa kañumen goni patronat mo leydi France dañi toon partenaire uji e gunɗon jillu hono no e jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kanko mo ganduɗa kam woni hoorejo leydi ndi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni patronat en ene taarimo e nden ɗon yewtere nde ganduɗa kay ɓe baddino ɗum jayde Le Soleil ko hen arti ɓe mbitande ko yowiti ɗin ɗon marseji hani mo ganduɗa kañum woni président de la république Diomaye Faye to leydi France kanko hoorejo leydi ndi o sifodirama toon coopération ngam ko yowiti e investissement ɗo ete e nder leydi Sénégal taw ko nokkuji gollorɗe taw ko gollotoɓe France naɓe aroɓe gollato ete nder leydi ndi hono no e jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kona ɗum ko kamɓe musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti e duttugol e jomuɗum omo ganduɗa kañum woni Ali Khouri e ndaw noon ko kanko wonino directeur hono nden ɗon haalirde walla mbiyen nden ɗon sewde kabaruji ganduɗa kay ko kam woni e jayde Le Soleil hono no musidɓe jaydiyankoɓe mbaɗiri ni haaɓe nen duttamo teddugal kanko on ɗon gorkajo duttiɗo e jomuɗum jayde Rewmi Quotidien kañum arti ko e nden ɗon haala kan ɗon haala ko ganduɗa kay on ɗon cerumami hakkude omo ganduɗa ko kam woni tahaw Sénégal mo Khalifa Sall kam e Barthélémy Dias e wiide mabɓe noon omo ganduɗa kañum woni Khalifa Sall kañum kay ƴetti tumamuji ɗi foof fawi ɗum e dow juuɗe omo ganduɗa ko kam o woni Barthélémy Dias ko wona ɗum ko jayde nde arti e Pape Mamadou Seck mo ganduɗa kay ruttima e jomuɗum e wiide musidɓe men jaydiyankoɓe omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko yehino toon to Darou Mouhty ngam yettinoyde duwaw muɗum toon to famille makko ɓesgu makko omo ganduɗa kañum woni Pape Mamadou Seck jayde coftal ɓallinde jayde Rewmi Sport kañum arti ko e keblo kippo ngen ɗijo mo leydi Sénégal Pape Thiaw ɓa yinno doggol nogas e jeegomo fettoɓe taw ko yewtede tan potiti ɗiɗi Sénégal jogori ɗum wadde hakkude leydi Soudan kam e leydi République démocratique du Congo Ligue des champions européenne tirage o waɗama Paris Saint-Germain e kañum e Olympique de Marseille goni ko e tirage de la mort hono jayde nde e waɗiri bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayawo Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno ruminolade ko sifa e kelle gaɗan e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubindo jaydeji wonata ko altine soko gueno haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama juma mubarak.